Jangwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde baba adama nde kala min bisimi mon e kelle ga danero ɓiɗo jaydeji alarba sappo e joyi lewru janvier 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓindu jaydeji puɗortoɗen ko jayde gendire nde jayde le soleil ɓe garti koye Mauritanie Sénégal la voie balisée pour le secteur privé ɓe garti noon ko ɗon ɗo Ousmane Sonko feggodiri e jagorɗo leydi walla lamɗo leydi Mauritanie ɓe garti noon to banggue wonande oɗo saaha labbiɗi ne wayno laɓɓinama ittama dendagal gui hay kurjuru gam tigui wawde weɓɗitande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe secteur privé en leydi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie mbawa gollodade gam ɓamtare wonande leyɗele ɗiɗi ɗe jayde rewmi quotidien ɓe garti koye immunité parlementaire Farba Ngom dévêtu vendredi ɓe garti koye ittugol hormo wutte kanko Farba Ngom maire des Agnam ɓe kolliti noon golle ɗe ne wayno cumbata ko ñande aljuma nde kono ɓe garti e takko wallu oɗo saaha nana e kañumne keblonogol gam ha joni e jettanade kam e dartinde kam e huccidde ɓen ɓe ganduɗa ko nguɗo lamɓe ɓe kolliti ko kañumen daari gam tigui wadde ɗen golle kamtorinde fewde e kanko Farba Ngom jayde l'informateur ɓe garti koye juge Dème o arti noon koto banggue wonande alhaali lawol ɗum saabi l'informateur arte yiide inquiétude sur le respect de la séparation des pouvoirs ɗum saabi kanko juge Dème waggini ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe ñawoje ɗe nde mbawata tellade lawol mbaɗa golle mumen no foti yarude ni kono kadi mbasa ha joni ɗoftade ɓen ɓe ganduɗa ko kayo en woni dilloɓe dawrugol ha ni ne jamiro ɗumen wadde golle ɗe ganduɗa wona notiɗe ko yete ko golle mumen kono kadi o joofima on pôle judiciaire financier ko yetno e o alhaali mo ganduɗa hande ko ɗum woni ko yardete attaye jayde révélation ɓe garti koye levé de son immunité parlementaire 72 heures chrono pour Farba Ngom kamɓe révélation ɓe garti koye yiide oɗo saaha noon ne wayno ittugol wutte hormo kanko Farba Ngom ko hen tigui ne wayno ɓe cumbaɗi tigui e ñande alarba hande o ɓe kolti oɗo alarba hande mo gon gomu ko yetego commission ad hoc ma joƴine ñande alkamis o ɓe kolliti ma waɗi audition du maire kanko Farba Ngom mo hette ñande alkamisi nde ñande aljuma ɓe kolliti noon maɓe mbat ko yete ko pléniére ko yitno noon yitugol wutte hormo kanko député maire des Agnam Farba Ngom kono jayde révélation arti yiide wonande to ko yitno ko rewirede to banggue kidnapping ɓen ɓe ganduɗa ko rewraɓe nangugol yimɓe omo ganduɗa ko Gabriel Kane procès makko toon to Paris lamorgo leydi France ɓe kolliti wonande kanko Gabriel Kane o gagnima on procès jayde la dépêche ɓe garti koye ƴewtade alhaali oɗo saaha noon gonka landa parti socialiste ɓe kolliti noon hol darde fonde darede beele wurtinde on parti socialiste kono ɓe garti e Farba Ngom o saaha noon ne wayno ɓe cumbani ko yittude ko yete ko immunité parlementaire makko ittude wutte hormo kanko Farba Ngom jayde l'évidence ɓe garti koye kan haala ɓe kolliti oɗo saaha noon nde wayno to banggue levé de l'immunité parlementaire Farba Ngom itugol wutte hormo makko des jours difficiles pour Farba Ngom ñalawmaji musɗi kisɗi ɗi wurata Farba Ngom kono ɓe garti gestion du crous de Diamniadio la nouvelle DG wonande on toɗɗaɗo kese directrice générale mo crous mbo Diamniadio ɓe kolliti noon caɗele tawaɗe toon hani e ko enen laami ko enen mbaɗata no beeliroɗen yidɓe sehilaɓe tawtore ɗum ɗo kala ɓe garti e on gestion hani e on mo ganduɗa kay woni responsable restauration mbo crous mbo Diamniadio tawi ko miñiraɗo e docteur Abdourahmane Diouf ministre de l'enseignement supérieur jayde li quotidien ɓe garti koye alhaali West Africa Energy le contre expertise qui blanchit Samuel Sarr ɓe garti e on contre expertise mo ganduɗa ne wayno laɓɓitini kanko Samuel Sarr ene joga jorto gam tigui o heɓa kenal wellitare kanko Samuel Sarr jayde point actu ɓe garti ko yitugol Barthélémy Diaz e mbirimo Dakar e yiide jayde point actu Khalifa Sall joue son retour par procuration o saaha noon kanko Khalifa Sall omo maire on mairie ville mbo Dakar tawi noon ko suko makko biyeteɗo mo ganduɗa ko Birane Kane mo ganduɗa ko liɗɗo ko candidat hayso tawi noon wonani e nandiral tahaw ɓe garti yiide pecco Benno Bokk Yakar hakkude mo ganduɗa ko kanko woni Seydou Gueye docteur Malick Diop kanko e o mo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr ɓe garti ni o mo ganduɗa ko Abbas Fall kam e Mokhtar Magasuba woni directeur mbo SICAP Mouhamadou Mokhtar Magasuba kañumne hollitɓe wonande ko candidat ji e on mairie de la grande ville mbo Dakar
Jayde tribune ɓe garti koye levé de l'immunité parlementaire itugol wute hormo Farba Ngom to suudu sarɗeji leydi Sénégal. ɓe garti kamɓe tribune ko yide la revanche de Sonko démarre Farba vers la guillotine. ɓe yiide e kamɓe Jayde tribune oɗo saaha noon joftogol Ousmane Sonko ne wayno ko fewi koye Farba Ngom tigui hen guite mabɓe kucci, kono noon ɓe garti yiide assemblée nationale o ne wayno ma fuɗɗoɗen golle ɗum ñande aljumande, kono ɓe garti yiide wonande on commission ad hoc ma joƴƴine takko wallu kañumne darima gam jattinade kam huccodirde laamu ngu wawde ha joni daranade e kanko Farba Ngom maire des Agnam. kono ɓe garti e kan haala ka Ousmane Sonko halno toon to Agnam wonande ko ngol wonata saket campagne kanko Farba Ngom sibu ko ɓoyata ko mabɓe dumbumo e kaso o. Jayde tribune arti hen ƴeewoyen Jayde antenne quotidien ɓe garti koye plainte contre Moustapha Diop ber mo Louga, on suka debbo Tabaski Ngom mo ganduɗa ko biɗen rewo kanko Moustapha Diop ber mo Louga ko abbe temedde jeeɗiɗi millions e koppareje men franc CFA. ɓe garti noon yiide wonande on inspectrice toon to trésor moɓe kollitno wonande ɗum ɗo de ko ɗum hunde dundude ene dunɗi hakkillaji yimɓeɓe puisque nde par ce que wonande nden ñamande nde ganduɗa ala foof ɗo ɗum wani to ɗum tonga e ɗerewol walla ko yete ko alhaali to banggue wonande fannu transaction hay ko way noon ɓe kolliti holno on inspectrice toon to trésor wawi jograde koppareje poɗɗe daniyete. Antenne quotidien arti ha joni e immunité parlementaire mo Farba Ngom mo ganduɗa ko jogorɗo itede ñande aljuma o. Jayde Les Échos ɓe garti ko e to banggue nombre de clients du TER train express régional en chute libre. ɓe garti noon o saaha noon koye ustogol kulɓinigol ɓen ɓe ganduɗa ko rewannoɓe toon to TER wonande ustogol mum e yiide mo ganduɗa ko Abdou Ndende Sall gonnoɗo directeur mbo gonnoɗo directeur mbo SETER o holliti wonande $1 million ko kañumen kutori wonande TER to banggue ya garta mumen ɗum koye hitande 2024. kono so yerodirama e 2023 hitande ujunaji ɗiɗi e 23 ko ɓuuri e capanɗe $4 million innama ade mo juɓɓini ya garta mumen tawi koye ndewi koye TER o. ɓe garti kamɓe Les Échos ha joni le premier acte posé par la APR à un ordre de bataille. kamɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe alliance pour la république landa APR mo Macky Sall ɓe kolliti o saaha kamɓene e ɓenayi miijoji gam jattinade kamɓe huccodirde laamu ngu e ko yitno e alhaali patuɗo noon e ko yitno noon e ittugol wutte hormo kam e fawde ko yettono ko noon kuule kisde e kanko Farba Ngom député maire des Agnam. Jayde enquête quotidien ɓe garti ko e jeu de hasard en ligne ɗin joji ɗi ganduɗa sukaɓe ne kutoro ɗum to banggue wonande joji ɗi ganduɗa ɗiɓe kolliti wonande ko nokkuji ha joni dañirɗe kalis ɓe sukaɓe gollorto. ɓe kolliti noon ko ɗum jeeya mawɗo fewde sukaɓeɓe sibo e ɗum woni ko yete ko noon saabi kamɓe sukaɓeɓe ɓe ƴetta koppareje ñamlade ha hen saahaji ni wujjoyde kalis e yiide on mo ganduɗa ko kay tigui woni Jayde Yanke tawi kadi ko windi Yanke Pape Samba Kane holliti sukaɓe hewɓe to banggue caggal nde waɗa wittoji ko ñamliɓe koppareje kewɗe. ɗum noon ne wayno ɗin joji wayi kono drogue no l'héroïne walla ni mbiyen cocaïne no wayi ko noon sukaɓeɓe ɗi joji wayi e mumen. Jayde l'éveil ɓe garti koye levé de son immunité parlementaire. Farba Ngom tout sur la procédure oɗo saaha noon ne wayno golle jawnade ko yitno noon e alhaali Farba Ngom hani itugol wute horma makko ko hen laamu ngu ko ɗum woni ko sumbani e oɗo saaha. Jayde le quotidien ɓe garti koye Farba Ngom à la merci des députés o saaha noon beele Farba Ngom arani e waynade ɓen sardiyankoɓe toon to boowal guendira leydi Sénégal. ɓe kolliti e on commission ad hoc ngun gomu taƴagu gam beele e ƴewtade ko yitno ko e gueɗe Farba Ngom ɗum joɗoto koye alarba hande o. ɓe gartini itugol wute horma makko ɗum tijja ko ñande aljuma o. Jayde le quotidien arti e jokkodiral leydi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie ɗum hesitinama e o mo ganduɗa koye gardugol premier ministre Ousmane Sonko. ɓe kolliti noon saabi ɓe rima secteur privé ji leydi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie ne mawta gollodade gam ɓamtare wonande leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗo ɓinnomon kelle gadaniro ɓendu Jayde je subaka hande o min dokka on adi alkamisa janggo so hawre welede Allah.